Golle fus men alaa. Ɗum men ari fii angol Safiya. Ko ŋoɓi noteeje ɗen? Min ŋoɓiino ɗe fof. On ŋoɓi noteeje ɗen hakkunde ma e Allah? Min billahi min ŋoɓi keno reenaade ɗen. Kono ɗi. Ene. Wattita ñalla goota feƴƴa hara ukkodiraa. Wattita ñalla goota ñalla hakkunde. Minen kay ni ko jooni ɗon min kay fof illa o reena. Min looti suudu ɗo ukkoyi conci ɗi min kay mi heɓi ɗon o yii. Mi gayni kadi debbugol no mi leydi. No hoɓi netteeje ɗen ɗum yiiɗugol noon si min ari fiɗugol toon ɗo. Enen a yaltata dey. Est-ce que wona fiɗugol sotto? On ko ɗum alaa mo fiɗde ko sotto ɗum min ari min fiɗde. Ala. Min yo ngak. O faro. Ye sake dano. Haka ari. O ɗa kay yo yaw ari. Ne ɗo ɗo. Mi wi ye aro. Min ya. Alta. An de yummi ari kita mi sofi ha yon ayi. Yang biye biya fuy yalla ten en. Hey. Jam mi yeye. Eyo, mi andi jaga saltoni e gonti yanda. Jono fin indanda hande, si mi accani ma, aya yeya ndiyam pus. Ɓaya taddo ka janga a caginoyo to aɗa tambo ɗi jonnala. Ari. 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 A suway. Na jokkimo. Jokkumo yaha. Mi bonnata programme an o. Mi yehi haaju ko mi continue kon. En fotte ko suudu si Allah jaɓi. Mi hiiri jam baabe. Jam jam. Hannde ɗo ka lekkol fayda on tigi iwde to wo hari 18 heures. Tawi hari inspecteur ɓe no ari. Oui. Ɓe ndartude wo lekkolji. Wattane koɗo lewto ɗo fof fayda. Oui. Ɓe ndaari. Oui. Min ni kadi yo mi hewtu. E yiitide. Oh. Battane fijji wonɗa. Hangi o maakuno yo mi miijito. Ya miijito, won hangi en wattiri. Ah. Jooni noon mi miijitike. Tigi tigi haa jooni miɗo kadi woni. Min no ƴetti laawol. Ah. Si tawi joomum o weliima, hina problème. Parce que ko onon wondata. En faamondiri, na minen wonda. Min ko mi wata wonangol ma ko sabu. Ko wondugol ngol e makko, ko kañum makko wondata. So woni noon a wii o welii lan, haray lan mooɓugol yimɓe yiltoo kadi. Hersina ɓen no satti. Ko ɗum watta si ɓe lanndo weliima, wiya hii welii lan. Parce que aduna ko sabu, ndaara ko sabu. Mi yiɗaa yen wondu ko wonduɗen ɗo, tawa hersinno e lan. Ɗum wasi mbi inni ya lanndo, ya yaw miijotoɗaa si weliima. Sa arti noon jemma ɗo, a wii lan kadi welii lan, hay na problème. Kono noon ya anndu, si a jombay on, ko ya hiɗu mo kanko, o wonda e huunde ko tawata hare ko jawdi ni. Ko alyatiimaajo, ko alyatiimaajo, hay fus o alaa, hay puccere ɓe alaa. E faamniri, himo wayi wa colo wuuru tun e leebo, ko fa sanga una wo ɓe ko fotti wo ko ɗum ñoccata ñaama. Donc, jinkun ko non wayi. Mo waya colo wuuru e leebo ko unete, ko beru ko adda una futti o ko ɗum o waccata o ñaama. Faamundiri. Donc sa wi o weliima, ha weliima o nde na ya ndaar ko ñande ko fewndi ɗon. Parce que siɗa humpa sonnaajo, alay haalaaji ko wowlataake, ɗo ya hendaade mo. Sa hendike mo noon, hannde kadi ko miijitotoɗa ko honno ñande wiɗa iɗa faalaa mo. E ñande ko dewgal humete. E yimɓe ko welte, ko mogobaaɓe ko mooɓuɗo. Ɓa ko yimɓe mooɓi wo fii dewgal ya anndu ɓuri ɓennuɗo ɓa maleyka mooɓoto. Donc hari ko ya hersi yimɓe ɓen hula Allah fii yeeso. Parce que ya anndu si tawi a jombi on jooni a seedi makko, a jombi kala a seedi makko. Anndi aɗa woni problème. Anndi ko min ɓe wiyata, ɓe innete mal éduqué. Ko ɓe innuma mal éduqué o, hara ko min ɓe yenni. Parce que fay ko wiya mal éduqué o, hara ko mawɓe makko ɓe yena. Parce que ko ɓe ne'i mo. So goɗɗo wiyama needi bonde, hay na kanko yenna ko mawɓe makko ɓe. Yanda sa faami. No wasa yi bareeru, a jali bareeru. Ko kanko jaluɗa. Ko bareeru no jalɗa ka ko taguɗo. Way na kayru moƴƴini hoore wayru ka. Si maçon jon, si miir no dariɗa jon no ɓoyli. Ara wiya o miir no ɓoyli. Ko miir on wowlanda ka ko maçon jon. Na maçon jon, ba ko maçon jon, na miir on darni hoore mum. Donc, c'est un peu ça. Sa anndi a wi welima. C'est terminé. Ɗum ara réglé ɗum. Ça, c'est comme bonjour. Hannde no fandi ko konngol lan yaata ronka marsude. Ina min kadi ko Allah waɗi. Si Allah no yiɗuma, o okkote, o okkorte sellugol taw finde. En faamu ngel. Tagaɗo ko konngol ngol. Aɗa yiya anndu ɓa Allah waɗa wi welima. Ɓa wi welima. Aissatou, an kadi jogo ɓe ɓiɓɓe. Sina mari ga hoɓɓe, o wattane yimɓe. Donc sa Allah waɗa wi welima, problème ala. No faaliraɗa ko non woni jam. Nani? Ɗum noon tama bine few. Albarka. Ayi, ay gilarta ko koɗo ɗo. Ko hoɗo ɗo. Ɓay ko foppuɗo janngude. Ganda nga ɓurtu. Gila arɗa ɗo, ganda nga ɓurtu. Ɗum ɗo si waɗano min ngalɗayno. Ko hobbu kadi. Ani ka ɓurore won. Ɓay ka ɓurore won. Mbiɗa? Ko mi e jaaja honno fijude nene ar ɓe piyi men ɗon ɗon ɓe do honno ɓe raɗi lam mi naati ko buruwa. O raɗi ma? O fi hon? Ɓe taw mi e jaaja am meɗen fijude non ɓe ar ɓe piyi men non. I, wo fi hon? Ay, fi. O piira on ni tun. Min? Kono bonnuɗon mo? Foy men bonna, men ar meɗen fijude ko yaasi. Min ni on selu fijude ar jokko soobe ka. Hi? Hari golle fuy min jokka, o jaaja yuti yeeyugol min kadi mi wi ko jardin to mi ari. Golle wono, fuy wo ko on ɗum bonnuɗon, ka ko ni ton ko ngaygo wono hollugol on. Ɓe piyi men ɗo ɗum min mi annda fus ko men waɗi. Min mi annda fus ko men waɗi. Ɓe piyan. Si ko kambanali ma? Wo ɓe wara e min. Na? Ko si ɓe yiɗi men meɗen fijude nokku gooto ɓe wara e min. Wo ware? Hee!